القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. ثم أما بعد، أيها الإخوان والأخوات المستمعون الكرام المحاضرون في سنتر مدن بري، في سوق الأكبر مدينة، وكل ما وصله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe am juulɓe tedduɓe, wonɓe ka centre Madina ɗo, ka marché Madina ɗo, e kala ɓe vidéo on hewti. Ɓaawo yettugol an Allah tabaraka wa taala, du'ano Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, hiwrike on fow hiwraandu Islam, nokku kala ka woni ɗon e aduna. On acca e hakke, hannde kadi ɓeydondiren ɗo 15 daqaiq, hella minitaaji 15, ko yowondiri ko e ndu lewru fewnitiindu ɗo. Li kulli makan maqal, nokku kala no woodi ko gasete yewteede. Qabla kulli shay'in farahan bi farahin ha nahanu bi qurbi ittisafi Ramadan. E hino en ɓattike feccugol suumaye e hakkunde. Kunna al yawm 14. Hannde hiɗen ñande 14. Mi torki Allah, yo Allah taw kadi hara en heɓi 14. Amin. Hannde hiɗen 14 lewru ndu, Allah taw kadi hara en heɓi 14. Miɗo toro Allah, balɗe 16 ma balɗe 17 hedditiiɗe ɗen, e balɗe 16 ma balɗe 15 hedditiiɗe ɗen, yo Allah ɓeyda e neweende nden e yaajeende nden ka cellal e ka keɓal, e waawen daranaade golle ɗen ɓuri no balɗe 14 ɗen feƴƴirino. Allahumma amin. Amin. Haray so tawi ɗum feƴƴi, toujours mawduu an on ka wonata ka plus majorité lande ɗen woni ɗo. Naam. Fewndo saa'i ɗo, lande ɗen ko ɓuri no e nokkeeli yogaaji. Lande gere muudo fuɗɗike, kono ɗe ɗuuɗaali taw. Lande gere umura fuɗɗike, kono ɗe ɗuuɗaali taw. Lande gere fi itikaf, ufinagol fuɗɗike, kono ɗuuɗaali taw. Majorité ka woni ɗon fewndo ɗo ka mubtilatu sawm, ka bonnayɗi korka. Majorité, aksar, aksar, ka ɓuri wonde ɗon fewndo ɗo, yani fil mahid, fi fiilayeeji sonnaaɓe ɓen. Si fiilayeeji sonnaaɓe ɓen fewndo ɗo e nder ñallal ngal, ɗum tigi no lande ɗum ko yaata, hella wono lande 10, hella wono lande 20, hakkunde appel direct e hakkunde audio ko addete. Jooni noon yewtere men nden e nder o minti 15, en yirgay ɗon heñe heñe. Ɓe rew Allah tabaraka wa taala newinani en. Inchallah. Hiɗon ngeli o ɗo fiilaye Allah tabaraka wa taala waɗani ɗum ɗo sonnaaɓe ɓen, fii okkugol ɓe conseil. Chaque lewru, ta ɓe fowtoto balɗe ɗe ɓe juulata, chaque lewru, ɓe fowtoto balɗe ɗe ɓe hoorata. Kono noon koorka kan yoɓete, kono noon julde nden kañum yoɓataake. Nden noon kanko Allah tabaraka taala himo hokki. Jooni noon ɗum no addande ɓe difficulté, musidɓe am juulɓe tedduɓe. Ɗiɗo fiilayeeji no sabimbinde ɓe ñaama ñallal du'angal hooreede. Hada huwa al musiba. Ɗiɗo fiilayeeji no sabimbinde kadi ɓe konta, ɓe valida ñallal tuunungal ngal anndanɗaa hoore maa ko ngal invalidé. Hada muskila. Jooni noon ko ɓuri hulɓinaade fow ko yaadugol ka Allah tabaraka wa taala e julde fow. Yaadugol ka Allah tabaraka wa taala e korka fow. Masalan, mi addano misal ngal, coup frappant, ka waawoton faamude heña. Goɗɗo, o holo, o hoɗɗo e mo mari 100 dollars, maa mo mari 100 euros. Inchallahu, ko paykoy ɗiɗo e tato o mari. Ɗum ɗo waaway mo yonande coggu conci julde. Jooni mo accude a weeta e juule yandi. O dawa Madina ka marché, kama kana adatuna, wano woniri noon aada men on ko Madina arete, o sooda conci julde paykoy makko koy. O acca haa weeta e juule, o ara, devise mani, arano mo o adi jonnude 100 euros wol ngol, o ƴeeɗu ɗo ko fooni. Ko mo jonni on, kon to ittuɗon ɗi, kon no heɓirɗon ɗi? O heɓay ɗon annde ka o heɓata, o heɓay ɗon taƴu reedu ka o heɓata, o heɓay ɗon muskila ka o heɓata, o heɓay ɗon déception ka o heɓata, o heɓay. Ɗo de ko aduna ni, on anndi ɗo no moƴƴintino, parce que mo waawi fewnirde ɗon direct ka Alhaji ka, ɓe aransa mo 500 000. O hokka faux billet wol ngol. Ma mo waawi yaade ka sooda ɓe conci paykoy koy, o fonda ɗon embere ko hatonjini, ɓe na ƴettoya haa si juulaama ara yoɓaali. No waawi. Amma noon ka laahara, musidɓe julɓe, mo yaadi e ñallal gootal suumayee fow, moodi kaari waata mo remplaçande, Alhaji kaari waata mo arrange. Wa hakada mo yaadi e julde fow. Jooni noon, oo ɗoo fiilayee, musidɓe julɓe, ko fawi banndiraaɓe ɓen daa'iman wa abadan, fewndo korka o, ko wona fewndo korka o, toujours ta sonnaajo on o darta e hoore makko. O annda kanko o waawa gorko. Himo mari daa'iman ko arata e makko salminta. Himo mari daa'iman ko wayrunoyno e makko huccitay tun kadi yaha waynotaako. Piitataa baafal, sakko anndoo kaari yehi maa kaari ari. Salmintaa sakko anndoo kaari yehi maa kaari ari. Ɗum woni hadal hayt, yaani oo ɗoo fiilayee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, tenteni ka lewru suumayee. Ko honno mi inniri hiɓe ñaamude ñallal ngal ɓe duwanoo hoorude, masalan, sonnaajo on fewndo juulugol geeƴe, tatahayyat. Himo fiilaade. 22 heures fewndo waalagol, tatahayyat. Himo fiilaade. Mo yiide règle. O waaloo, o ɗaanoo 1 heure de matin, 3 heures de matin, 4 heures de matin, règle ji ɗin kupiino. Réveillé findina, téléphone on findina réveillé on, imme e 4 heures et quelque, o ɓannana ɓeya. Suguli on, kanko o hoolo hoɗɗo ɓay tun 22 heures ka o waaloto mo yiide règle, kanko lanni lanni. O yahaali o ƴewti hoore makko. Jaka non règle ji ɗin accitino depuis 2 heures de matin, maa ɗi accitino depuis 3 heures de matin, ya Abdul Karim. O ɓannana ɓeya ɓe sugulo, o feƴƴa o waalo, ko o laaɓuɗo poyi won ɗon ka o waali ɗon, subaka on no waɗɗii mo, hoorugol ñallal janngo ngal no waɗɗii mo. O ronka dartude, moodi makko kadi tefa lanndaaki, si moodi makko arii ka hoore taabal ka sulleteeɗo, ko maapini mo, ko honto mayonnaise on, ko honto huunde kaari on, ko honto woni huunde kaari on, ɗum ɗoo mi yi'aali, ɗum ɗoo mi yi'i. O maapinaa mo tefugol sonnaajo makko on ene, hari hiɗa fiilaade ene, a ndaaroytaa si ɗum kupaali, est-ce que a duwaaka lootaade ene, est-ce que ɗum naa hankin timmayno? Ɗum fanɗi e jonngal ɓen tawɓe ko ɗum woni annde muɗum fewndo ɗum. Haaju maɓɓe alaa e ɗum. Sonnaajo on ɓannana ɓeya, ɓe sullo, o feƴƴa, o waalo, o immoyo 7 heures de matin, o ƴetta ko ɓeya luttinnoo kon e 4 heures, o wulnitoo kanko e paykoy yahay koy lekkol, koy hoorataa koy, ɓe hawta ɓe itta kooƴe. O ñaamii ngal o duwaa hoorude ka o ñaamaali. Wota gooto e mon waɗu ɗiɗi, si tawii ɗum no waɗde ka galleeli, ɗum no waɗde ka galleeli, walakin ko jon galleeɓe ɓe woni alaa jaɓude finude, en alaa jaɓude finande diina men ka. En alaa jaɓude finande diina men ka. Ko ñaami on e conci ɓorneteeɗin, kaari no waawi uppude, kaari waawataa uppude, ka sonnaaɓe am miɗo senndindiri. Kaari no anndi no mi defirante, kaari anndaa no mi defirante, e nder sonnaaɓe am miɗo senndindiri. Kono amma tefugol ɓe hella diina on fanɗi e ɓen ɗon jon galleeɓe. Honto marɗen ka maren oo ɗoo aaya ka Allah wi'i, "Ya ayyuhalladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naara." Hey, kono e gomɗinɓe, dande hoore mon, dandon ɓeynguureeji mon ɗi yiite. O sonnaajo ɓa Allah no annduno o mara hakkil, Allah no annduno o faama, Allah wi'aali yo dando hoore makko yiite. Allah no anndi o gaynata. O wi'i min Abdullahi ka alaa okkaaɗo mo, yo mi dando hoore am, mi danda mo yiite. Ko min woni alaa tefude, alaa ƴeewi. Oo ɗoo, y a deux problèmes. O ñaami suumayee ñallal ngal o du'anoo hoorude, o ronki kadi juulude suba. Ko tuma o immoyi 7 heures, ma 8 heures, o tawa ɗum non kupi. Ah, mi anndaa ɗum ko innde tuma kupi. Looto, fuɗɗito hannde kadi dewal ngal e fana. Hada huwa musiba. Règle ji ɗin no sabimbinde ɗum. Watte hiɓe kontude ñallal foowal, ko wiyetee kon faux billet, yani faux journée. Hiɓe kontude e ɓeeɓude ɗum. Masalan, weeti bimbi, ɓe laaɓi, ɓe hoori, fana, ɓe laaɓi, ɓe hoori, alansara, ɓe laaɓi, ɓe hoori. Hakkunde alansara e futuro, turbugol toori e mboyri e defugol futti ɗon, e lootugol fayɓe, e hittingol, e kurukuru, e dogudu ko woni ɗon, règle ji ɗin ara. Suumayee taƴi, kanko o anndaa, suumayee taƴi, ka o huminoo, ko goonga mo huminoo bimbi, kono ɓoggol ngol taƴi hannde, taƴi makko alaa. O anndaa. Alaa dartude hoore mum masiiba, anngal dartugol hoore mum, anngal tefugol hoore mum. Eɗon anndi, musidɓe julɓe, ɗi règle ji kenen ngo ɗi ara, ara joom mum anndaali. Sareetiwal no rewde hoore koyngal maa ngal barma Madina ka marché ga ara anndaa ko tuma hewtoyɗaa kikiiɗe. Hiɗa lootaade ndiyan ɗan hibba ɗon oya ma ndaara tawa. Anndi le jaami barmu no waɗde ka alaa waɗi. Anndi le jaami barmu, goɗɗo no barma ka ngesa, goɗɗo no barma ka wuro, goɗɗo no barma ka ƴawgol ka mabba naar maa ka ƴawgol ka terenwal, maa ka ƴawgol ka métrowal, ta ko tuma o hewtiti kikiiɗe o annda o barmi. Donc, o itte sikke règle ji arayɗi ɗin, ɗi alaa tufude goɗɗum, ɗi alaa seekude goɗɗum, ɗi alaa barminde goɗɗum. Aray tun woni doy no woowi ardude non. Ko ɓuri kon si ɗi ari sonnaaɓe ɓen no annda, kono kenen ngo règle ji ɗin no ara hara sonnaaɓe ɓen annda. Ko ɓe wattan yiini. Jooni non ngal ñallal ɗo ngal boni o annda, o no hooli hoɗɗi ka o huminoo bimbi, haa ni himo humi, o wona ɗon haa futuro o heewa, o ƴetta sunna kadi o yaha ɓe hutto jaajankaari hannde heɓi jeɗi. Jaaja makko ina hannde heɓi 14, masalan hannde mi waɗa misal ngal hannde. Haqiqa tan ko 13 o heɓi. Kanko. Haqiqa tan ko 13 tati o heɓi, ko jamaa hettiiɓe heɓi 14. Anndon oo ɗoo problème kadi no waɗde musiɓɓe. Ɗum ɗo fof musiba on ko honɗum? Ko anngal dartugol hoore mum. Fiilayeeji ɗin, hiɗi woɗani ɓe faveur, kono si ɓe wattaali ɗi kadi haray no wonani ɓe muskila. Sabu na kala yaaduɗo ɗo ka Allah e ñallal kontaangal suumaye, kono tawa ko ngal fof, wallahi haray no mari problème sérieux. Kala yaaduɗo ka Allah tabaraka wa taala e julde nde o tanƴini no selli, kono o yawataa julde nden jaka ko fof, masiibo fii ɓaa salligaaki moƴƴa, masiibo fii ɓaa lonngal lootanooki, masiibo fii ɓaa ñaawooje julde maa ñaawooje salligi timmaano, haray mo mari problème sérieux. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe duhiiɓe ɓen. Naam, Oustaz, yaafoɗon na dérangugol ma ko mon no takko ɗon kadi ka anngal senndindirgol maɓɓe fiilaye e nawnaare nden. Ɗon kadi anndintine en ɗon. Hakada, hakkunde fiilaye on e nawnaare nde wa hunaka farq. Naam. Ɗon kadi différence no ton. Hakkunde fiilaye e ko wiyetee ɗum kudura. Kudura. Qalat ummuna Aisha radiyallahu anha, nahnu kunna la na'uddu al-qudrata min al-hayd, fi shay'in min al-hayd. Neene Aisha maaki o men laatike men kontataano ko wiyetee kon kudura. Men konsindirtaano ɗum. Jooni non woɓɓe ɗum ɗo fof ɓe hawtiniray ɗum ɗo ɓe faama ko fiilaye. Kono wiyetee kudura. Qabla al-hayd, ko adii fiilaye on fuɗɗaade e juuɗe sonnaaɓe goo, ɓe adoto taho yi'ude waña ndiyam boɗejan, maa netejan, maa ɓalejan, maa ko wa'ata ɗon mbordi. En tant que balɗe duwaaɗe fiilaade ɗen, ɗe debitaali, ɗe kontaa, ɗe fuɗɗaaki. Haray ko signal woni arde, haray ɗo o kontotaako wonɗo fiilaade. O salligoto, o juulay, o hooray. Ko wano non kadi si tawi embere balɗe makko ɗen timmi, masalan, khamsata ayyam, aw sab'ata ayyam, balɗe makko ɗen ɗe timmi tis, o lootike. Ɓawti ɗum ɗon non, hannde kadi ko wiyetee kudura fuɗɗitike arde ɗa, haa ni la taltafit ilayha. Haray kanko sonnaajo on o yeƴƴitotaako ɗum, o konsindirtaako. O konsindiri ko wiyetee kon kudura o, hara ɗum aru, yani fil hayd, yani ara e nder période fiilaye o. Masalan, ko mo balɗe 5 wi'e. O yi'a balɗe 2, o sikka o laaɓi, ñallal tammal ngal e ñallal nayaɓal ngal, hara ko kudura woni ara. Yani ndiyam boɗejan, ndiyam ɓalejan, ndiyam netejan. Kono maadaama ari e nder ñalɗi fiilayee ɗin, ɗon o kontay ko fiilayee. Kono maadaama ari signal avant fiilayee on fuɗɗaade, ɗon o jaɓay ko signal, wonaa fiilayee. Wano non si yeyaa fiilayee on lanni kadi ɗum ɗon kontini, haray ɗon o jaɓay ko kudura. O faama maa ko neene Aisha, kunna la na'uddu al-qudrata shay'in fil hayd. Menen men laatike men konsindirtaano ko wiyetee kon kudura. Ani ɗum ko ndiyam waɗi ɗum, sonnaaɓe ɓe watta yiili ɗum muraadu molnaa. Fiilayee on no feere, ko wiyetee kon kudura no feere. Wa hakada lanndal kadi no jokkita ɗo moƴƴa, Oustaz. Jooni ɗo on tigi no renda e moodi muɗum haa gayna, looto janaaba o haa gayna, kono yilto après 2 heures de temps, 3 heures de temps, ɗan ndiyam maniyu kadi fan iwa ka reedu yuppo yaltata. Est-ce que ɗan ɗon lootante lonngal? Ɗan lootantaake lonngal. Ɗan lootantaake lonngal. Koni noon kala ko yaltiri ka awra yeeso maa ka awra ɓaawo, haray ko wiyetee kon salligi kañum boni. O yaha o laɓɓintino, o salligito. Kono o lootinoke fiilayee makko on, e o lootinoke janaaba makko on, ba'dal jima. Ɓaawo o gayni renndiigu ngu. Après 1 heure de temps, maa après ñallal, maa balɗe 2, ɗum ɗon yiltike, yaltitii ɗon, wonaa faale yaltini. Hannde kadi, yaani wonaa maniyu keso yalti. Hannde kadi ko ko marinoo e saaku, maa ko ko marinoo e place, hannde kadi ko ɗum yalti. Ɗum ɗon o la taghtasil biha. On tigi lootantaako lonngal. Ɗum ɗon. Donc haray e watti ɗum e sookeeje banndiraaɓe meɗen duhiiɓe ɓen, e banndiraaɓe meɗen sonnaaɓe ɓen, wattangol ɗi très important fii fiilayeeji ɗin. Si wonaa ɗum ɗo sabimbinay ɗo anndon sonnaaɓe no ñaamude suumay ko aldaa e tewaare, mais ko aldaa kadi e pinal, ko aldaa e ƴoƴangol diina kan. Ɓay noon Allah waɗi ɗen ƴoƴani piiji men aduna yankeeji ɗin, e to ɗen ƴoƴanen diina meɗen kan kadi. Torki Allah tabaraka wa taala, yo Allah newinan en balɗe 16 maa balɗe 15 hedditiiɗe ɗen. Ɓuri no newinirani en noon balɗe 14 hedditiiɗe ɗen. Ko wonɗen kon faljude ka nder diina, yo Allah yaafo en, o yawtana, innahu huwa khayrul ghafirin. Kanko ɓurɗo moƴƴude e yaafotooɗo, yaafotooɗo mo wowlitata, yaafotooɗo mo nanngitirta. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.